ɗum limgal kesal ko sendi hakkiloji hewɓe hakkunde iyalu e kawte jonde ummatore wondi ɗiraɓe ɓe Aziz Abdoul marnoɗo duuɓi 21 mbaraɗo ha galluri Ngong nder diwal Woyla wakkatire nde ɓillaji ɗin ɗum hunde on nde he'ay hani kubaruji laɓɓitine. Yamadou Digaw horejo galle Aziz Abdoul kadi minin famille mako kam na min mariage min fama ne o mayri noy ka wa'i moy mbari mo ngam ɗum ɓe bundugaru ɓe fiɗi mo to goɗɗo on ha nder fattude kam marata bundugar sina ni soje kam hala ka laaɓa nden bo kiita waɗa ɓawo man bo ngam jurmayi bannin kiita waɗay hala may bo majji ha nyalade hande. gal wakere nde biteɗo Sheba Pofu marɗo duuɓi 50 gelle nawral o tawi ha jonta fu o andini min ɓawo fandu haala ko luuti soyugo ɓiɗɗo mako mo duuɓi 23 on man hokki ceede fodde ko hosita gaware e non bo gonɗini o wonday be kongi goɗɗi ko hutinirama be jagorɗo on be wigo ɓen soyiɓe yonki laati nyangoɓe. Iyaluji ɗin mettini bo soyde boliɗe gal wakere nde dawla leydi ndi ɓe gonɗini ha wakkatire nde wala sengotiral ko ɓe keɓi hakkunde maɓɓe e dawla ko ngam kubaruji bo. Ha nyalade hande kam wala mo maati amin ko larani yimɓe gomna nani hanino kam min larani ɓe maati amin ɓe sinkani amin ɗo bona de'itinan ɓelle. gal wakere nde kawte goɗɗe ɗe jonde ummatore bana ONG en monde avenir ɓen man mettini famɗitingo limgal e non margo caɗele ngam nastugo ha ci'e nyawdigu. Rufa'u Baba Chouaria Douala, RFI.